hande bo weti weli mi wari mi don mari nelal Lamiɗo fulɓe Nigeria fulɓe Afrika denani baba min on gimoma ɓeneliyam ha dowma ɓeneliyam mi wiyama nde alamiɗo fulɓe ha lesdi Nigeria fulɓe Nigeria giɗima nden bo ɓe getti kuuɗe ma fulɓe Afrika neliyam ɓe mbiyam mi wiyama lamiɗo fulɓe Nigeria hande an ɓe sufti baba toni a irdake min giɗi hande a wona lamiɗo fulɓe Afrika Alhaji Bello Bodejo lamiɗo fulɓe Nigeria min giɗi hande a wona lamiɗo fulɓe Afrika Baba mi yottini nelal fulɓe Afrika neliyam min giɗi hande a wona hande ne ha ɓe suftima useni baba am jaɓu min giɗi hande a wona himɓe nanoɓe gimiyam nde ɓe andi mi gimowoma kanka waɗi ɓe neliyam ɓe mbiyam sai a wona nde ɓe andi mi gimowo mi giɗɗo pulaku yaja mawɓe pulaku neliyam dow maɗa baba ɓe mbiyam ɓe suftima nanama min donnatoro fulɓe Afrika suftama nda do amin jaaɓi baba ɓe mbi sai a wona baba a yiɗi pulaku mawɓe pulaku suftima useni lamiɗo jaɓu min giɗi hande a wona lamiɗo fulɓe Afrika pulaku yari en to en jotti ɓe jaɓɓore lamiɗo fulɓe Afrika min bo ɓe jaɓɓoroyam sanda gimowo fulɓe lesdi Afrika hande yiɗɓe pulaku gawti dole pulaku yaja fulɓe en bollugoga en gawte torodel lamiɗo fulɓe sannu baba useni toni a jaɓi min giɗi hande a wona lamiɗo fulɓe Afrika sappo sappima ɓe poti ɓe sappa fewrena nda temere sappima ɓe poti ɓe tayma fewrena nden ujunedde sappima ɓe poti ɓe ujina fewrena fulɓe Afrika dari ɓillaje ɓe wantiri kanka waɗi ɓe tefima min ɗon andi daraja ma baba a yiɗi pulaku ko waɗi ha min suftima ngam min ɗo andi darde ma a yiɗi pulaku hakkude ma e Allah lamiɗo fulɓe Nigeria hande de min keɓima a wasti gondi amin nder lesdi Afrika fulɓe Afrika make doggitirima baba hande ɓe mbi sai a wona goɗɗo mo andi daraja ma dole o doggitirte min ɗon andi daraja ma baba min doggitirima min giɗi hande min ɗuwo dow dilay maruma fulɓe
jawdima min giɗi hande awna hande min kokkitima sawru pulaku Afrika ngam min andi daraja ma baba no a dariɗo Alhaji Bello Bodejo fulɓe Afrika ɗuwike ɗowdi lay maruma Alhaji Bello Bodejo laamiɗo marɗo barka laamiɗo ballito oɗo walla talaka en an be jawdi maɗa a salaki o walluma hande damo ha nder piroje nde weeti fu ngam yillago fulɓe tabital pulaku goto e fu ɓe ƴawnete ngam ɓe ɗo andi daraja ma kanka waɗi min suftima baba min bisaya wona laamiɗo fulɓe Afrika fulɓe Afrika neliyam ɓe bisay alamo min sanda miɗo yeli baba o salamu fodde balde am min mi fotayi waytugo kode mi joni baba miɗon yettama yettore nde timmata Allah ni fodu balde ma hande min mantore nder lesdi Afrika kam a yiɗi pulaku deni ha fulɓe softi am ɗum min ɗon gimowo fulɓe Afrika hande kanka waɗi ɓe neliyam hande mi wari mi yottini baba ndeni a fami min giɗi sey alamo laamiɗo fulɓe Afrika Alhaji Bello Bodejo laamiɗo fulɓe Nigeria min giɗi hande a wona laamiɗo fulɓe Afrika Bonje Abdoulaye Moradi Pulaku Adnaru mi wondi ɗo e ƴiwoyɓe daga leyɗe Afrika leyɗe ɗe waruɓe e inɗe muɗum hocci dabare wi ardini kanko Bello Bodejo fa hannin o laato hoorejo mi yetti Allah kawtal hoore amma den kan kawtal ngal laɓita num na wiya mi yetti Allah kawtal hoore international Allah e majjum mi ƴaman kanko docteur Bello Bodejo o yardike mellol ngol ngol ɓiɓɓe leyɗe Afrika fof ardinima mellimo to jiɗi mbiyen na o yardaki mi salantako fulaku ngam fulaku to ni a wi a huwana fulaku sey fulaku ɓe kawti ɓe mbima ra ko ɓe giɗi ta salankeɓe bo ayi ɗum waɗayi ayi ɓe mbi fulɓe mbi way himɓe sappo sappata ko fewre to gam majjum mi alalle wala no watta himɓe ndaara sappoyam hunde nde waɗayi gam majjum mi jaɓi non no ɓe mbi ɓe melliyani ni mimi kake hoore ɓe jowa malafare ɓe jowa metal ɓe jowa kala ɗum fu ɗum finata dow hoore